weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to fasude ɓe to madina alheri to to madina alheri to kolomina to basambula to gawinane to guetema to awoyni to kuñankari ko on takkusan juula ha to galle ceerno oumar ɗi to batamba sare ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle shérifa bouya ɓuɗololido shérif de ñoore ko taari ɗuma ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie altine janggo hoolojo leydi Mauritanie tijja toon to Trarza ma o yetto ha to Brakna o yabana gorgol ko adi komo yettoyo toon to Guidimaga to leydi Sénégal to Madina Baye ene tawe nder Kaolack toon ko bilde huɓere yani e yimɓe neɗɗo goto wasi hen fittade mum waɗi kadi barmuɓe hewɓe no fewi to leydi Mali ma jaa ha to falde cercle Ñamfunke toon ko to wuuro wiyetengo to wuuro wiyetengo Dabbi ko sagataɓe joguitiɓe walla mbiyana seɓɓetiɓe kañumen tigui en jandini toon pont wuuro ngo on pont noon koye on pont won otoji baɗoji yagara hakkude Bamako e Tombouctou ko hen kewi rewde to kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha toon to leydi Liban to leydi Pakistan to Jordanie bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirola omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo yawnani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guloji wonduɓe prostate ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana balɗe tati on diwodirta ɗon taw wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawnan rafiji gorago ɓen usraɓe gorago yawɓe yitade koye men wonduɓe soppisa fiɗaɓe e wonduɓe e prostate kala sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni docteur ma namdoma hol o safara ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ene tawa e oɗo saaha joni toon to leydi France ceerno Amadou Tidiane Diallo kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo l'istihara ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jawranɗo ɓen ƴeewoɓe embauche ƴeewoɓe visa ji ƴeewoɓe kayitaji kala sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kala jiɗɗo meɗen kala taw omo jogui base makko toon to Dakar ene tawe toon mi yi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 0 mbatta numéro ceerno Abdoulaye Diallo tawte toon to Dakar ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum to Nouakchott ne golla ha no hannirta ni ne tawi ɗo ɓi mi yi ko base o ne tawe to légal 6e hakkude Robin 5 e Robin 4
kala jiɗɗo jokkodirde base makko nakchat mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie ɓe Sénégal omo jogui base makko to Dagana Mauritanie ha toon to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon musidɗo makko no wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia kala jiɗɗo leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe goragu sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Dia gorko mo leeraɓe ma heeɓa hano hannirta ni numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kawis mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo nogas e nayyi lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi habruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men e ɗemgal pular hono musidɗo men sehil men ceerno Boubacar Gaye gardiɗo dental kay Ansara Dine tawteɗo to Nouakchott PK 7 Nouakchott omo habra omo siftina dendagal bandiraɓe julɓe ha tengti noon tawteɓe nder Nouakchott wonde kay ɓoyata takkusan ceerno Hamdou Rabbi Ndiadia mo Madina Ndiadia mo heewi yuɓɓinde e nder Nouakchott e kala hitande hikka nde noon kañum wattata 3e édition ɗum hitande hikka o noon on takkusan mo ceerno Hamdou Rabbi yuɓɓinte ko ñande aset sappo e nayyi lewru décembre dartono ɗum to PK 7 sara galle ceerno Boubacar Gaye to Nouakchott
pk 7 mo Nouakchott dendagal bandiraɓe noon kanko ceerno Boubacar Gueye gardiɗo kay dental bitengal Ansor Dine omo bismi noon dendagal julɓe dendagal kala biyo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dendagal seremɓe almuɓe tawateɓe e nder leydi Mauritanie e Sénégal e dendagal eto bandiraɓe goni kala mo bismi ɗumen noon ha diaspora kala mo bismi ɗumen e oɗo kay takusan mo ceerno Hamdou Raby hitande hikka noon programme o ko ni lelori mbiɗen ko fuɗɗorto uddirta tigui takusan o ko silkeji alqurana caggal donc sanga 15 heures 30 sanga 17 heures woni takusan to juulam kanko ceerno Boubacar Gaye noon ƴette konngol bismade hoɓɓeɓe caggal ɗum noon ko sira taw ko sira ko fati e gurdam ceerno Hamdou Raby Ndiadiam on sira noon conférencier o ko biteɗo ceerno Saydou Anne caggal ɗum noon ɓe cuuɓi kadi toɓɓere taw ko toɓɓere pattam lemire nde toɓɓere noon ko holko woni jokkere enɗam hol kadi no enɗam jokkirte on conférencier muɗum ko biteɗo ceerno Amadou Watta dendagal julɓe kala ceerno Boubacar Gaye ene bismi on e oɗo 3e édition mbiɗen baɗɗo ñande aseta 14 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi toon to PK 7 sara galle makko kanko ceerno Boubacar Gaye habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen caggal kay nde FRIM woni fédération de football leydi Mauritanie caggal kay nde ɓe riwno ɓe ittuno kaɓe limogé gonnoɗo entraîneur équipe nationale leydi ndi ganto entraîneur Mourabi tuna biyetenoɗo Amir Abdou joni ɓe cuuɓi kay ko espagnol najo biteɗo Artiz Lopez Garay ko on tigui ɓe cuuɓi ko on tigui ardina e oɗo saaha joni équipe nationale woni équipe les Mourabi tuna Artiz Lopez noon Garay ko kañuma joguino FC mo Nouadhibou kadi waɗi toon kadi golle payɗinde no fewi ko neɗɗo ganduɗo e nder leydi he ganduɗo tigui fugo koynguel leydi Mauritanie ko kañuma halfina e oɗo saaha joni kipu national mo leydi Mauritanie woni les Mourabi tuna ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen police halfinaɓe nden kay kisal leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde kay e nder jonte ɓennuɗe waɗi ɗo tigui Pakistan naɓe noon tawi kay ko naɓe e nder leydi Mauritanie tawi kadi tawi ɓe ndewiri koɓe dewri koto kerol hakkude leydi mabɓe e leydi Sénégal e nder communiqué he noon e nder communiqué de presse mo police waɗi aseta hanki o holliri tigui wonde ɓen naggaɓe kay koko nawte toon ha nder koko nawte toon ha to leydi mumen police o noon holliri tigui wonde ɓe codduno kay ko kerol hakkude leydi Mali e leydi Mauritanie caggal kay nde leydi Mali no ɓe naata e nder leydi mum saabu wasde ɓe jogade kay kayitaji celluɗi hollude tigui wonde ɓe ndewri koto leydi Mauritanie ko ɗum tigui sari ɓe naata e nder leydi mum e on saaha noon ɓe duttiti to keerol leydi Mali ko toon ɓe teeɓa police o noon holliri tigui ɓe gartirama ha to Nouakchott lamorgo leydi ndi fedde kay ɓe gartirama ha lamorgo leydi Mauritanie ɓoyata noon peeje ƴettama kay tawa kadi ɓe mbaddi ɗum ɗen peeje noon ɓe jokkodiri kay e consulat leydi Pakistan to Nouakchott ko fati e nawtugol ɓeɗon Pakistan naɓe naggaɓe nder leydi he ɓe kolliri kadi wonde jinnaɓe koreji ɓeɗo Pakistan naɓe tawateɓe to leydi ele mumen kolliri tigui wonde ne paari kay wadde junggo e jiifaji ko fati e fereji gartirgol ɓesguji mumen naggaɓe hakkude leydi Mauritanie e to leydi Sénégal to leydi Mali ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hoolejo landa laamu wiyete ka Insaf hono Sidi Ahmed Wula Mohamed o ummima Nouakchott subaka aleda hande hoto yaɓani ko toona to Rosso nayumo toon noon koko fati keɓugal jaɓɓade kay garat taw ko visite hoolejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani tijjade toon altine janggo no gasi joyya jolala ko waktuji noon seeɗa tan kanko hoolejo leydi ndi waɗat toon to Rosso ko adi kay komo ɓenna e nder région de Brakna délégation noon mawɗo no feewi tawi koye gardugol responsable secrétariat exécutif bitlanda ka biteɗo ul Moukhari Moustapha ene tawe to Rosso kay guila ñande alkamisa ɓennuɗo tawi koye heblanade ko fati visite garal hoolejo leydi ndi omo yaadi toon kadi c'était timmude no feewi ɓe juɓɓini toon noon batuji no feewi e dendagal ardiɓe guila e ardiɓe dawrugol ha tigui e yimɓe dawrugol e
e tigi ardiɓe les élus locaux kañum hewɓe o wadde mumen toon to rosoto ɗina batuji foof noon koye mbadi kay heblanade ko fate jaɓɓugal e garala hoorejo leydi ɗi toon to Rosso mbiɗen ko waktuji seeɗa o waɗata ɗon caggal ɗum o yaɓana Brakna so ummima to Brakna o fayi ko toon to gorgol to kay hayɗi caggal gorgol ɗon mo woyat tigui jillu makko toon e nder guidi maga responsable uji dawrugol kewɗi no diwanuji ɗi kewɗi e oɗo saaha joni nana keɓli kay nana yoga mabɓe tigui ne tawe toon e nder région ngaji men ko fate jaɓɓade hoorejo leydi ndi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mimma to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to Madina Baye ene tawe to Kaolack toon koko habni yurmini waɗi toon aseta hande o subaka law ko bildi huuɓe aseta hanki ko waɗi toon to bildi ko bildi huuɓere kay yani e yimɓe waɗi e yimɓe huuɓere yande nde on bildi mum yani e yimɓe ne tawe juste caggal kay nokku toɓe kewi yuɓɓinde ko fati gam woni mawlude e kala hitande teskama noon neɗɗo goto wasi hen fittande mum wiyama teskama kadi ko almudo taw ko garɗuɗo no fewi ko suka debbo noon garɗuɗo no fewi to banggue hakkille ko kañuma tigui wasi toon fittandu muɗum waɗi kadi barmuɓe hen waɗi kadi barmuɓe hewɓe no fewi konin koɓe faabu noon notitima hen ko ɓuuri yawde yaccade gam fabade ɓeɗon barmuɓe hen ha joni ko ɗiɗi Sénégal kedoɗen to cité Keur to cité Keur Gorgui ko biteɗo Alpha ne yette Alpha OB waɗa tigui ko kañum tigui wanano toon agressé woni tigui o yanna ko sagataɓe tato noon sagataɓe tato joguitiɓe arnoɓe dow moto mumen kañumen tigui mbanno jangu e makko ɓe jaadi e téléphone makko portable noon ɓe jiiɗino kadi teftude moto makko mo o jogui noon o sali o woni sippirde mabɓe ha tigui yahanoɓe mbawi tigui arde walludemo eɗen gulali noon ko ɗon tigui wuyɓeɓe keeɓi fartangue kay dogde o teeɓi hen goto noon o woni sippirde muɗum ha yimɓe ballimo o teeɓi oɗon tataɓo noon teeɓam caggal nde ɓe teeɓi ɗum noon ɓe batti ɗum tigui koye juuɗe ɓe batti ɗum koye juuɗe police mo Dieupol on nanggaɗo mo wiye omo yette Diallo e nder noon nden o mbaɗama noon policier teeɓi momo yo loggi waɗimo tigui e lobbugel ko ɗon tigui o jangti inde ɗiɗo ɓe o wondunoɓe ɓoyani mum noon ko ɗon tigui police ummini jiilaw mabɓe hen goto teeɓama o yita koto wiyete Grand Dakar omo wiye Ndoye Ndoye noon wonno ko kaso ɓoyani ko yalti kaso caggal kay nde wonno gueɗe e baɗo ni o sokono kay taƴanno ko duuɓi ɗiɗi e kaso nde duuɓi makko ɗiɗi e kaso o yalti ko yalti joni kaso faade kay ko nanga ko timmani walla ko lewru wotuɗum o wiyama teeɓe oɗo saaha joni mo heblo ruttade toon to kaso tataɓo o noon waɗama identifié andama tigui inde muɗum andama kadi mbadi mum e oɗo saaha joni noon ko dogɗo o suwa taw yitede guilaw cattuko nde waɗe makko Diallo noon wondude Ndoye darima ñande aljuma ɓennuɗo yesso procureur de la République près du tribunal de grandes instances o classe amo Dakar ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen biteɗo ene yette Guissé yaara duuɓi capanɗe nayyi e tati ko commerçant baɗannoɗo Djoulou Balabel woni commerçant ambila ko kañum tigui wi tigui ene naata e fenade hollirde kay ko wonani so nadde e bitikaji e kala saaha ene hollira wonde ko agent taw ko agent de service d'hygiène o rewi wadde noon beelama fittade makko hawa naati boutique goto e nder on boutique noon joom boutique o ne wiye H ene yette Ba caggal kay ene tawe to legal Darussalam 6 ngala comico sanga 14 heures nden naati nder boutique he o woni memtude omo namdo kayitaji bitikaji ɗi omo namdo kaydi on rototamo halis ko ɗon tigui on faayi wonde tigui o wona service d'hygiène ko ɗon moggini noddi police mo commissariat comico ko ɓoyani mum tigui e gardugol commissaire Diallo ko ɗon ɓe mbaɗi tigui dadiɓe gari teɓade mo kanko Guissé o ɓe nayimo toon to commissariat ko toon tigui o holliri wonde tigui o wona agent de service d'hygiène o holliri ko commerçant Djoulou Balabel o waɗata oɗo saaha noon ko caɗele tiiɗalla Moussa o wondi ko ɗum saabi kay o wi tigui mo hutorande hen fenade beele omo daña kay ko ñammini galle makko e kumtiri haaju makko e oɗo saaha joni noon omo tawe toon e mona soka toon to commissariat to e mbadi garde à vue ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen
men no ɗo wonde sarɗiyanke woni député e nder suudu sarɗiyejude leydi Sénégal ɗum wonno ko 2007 ha 2012 biyetenoɗo Aminata Astella Sall hakko kañum tigui hawri e radio kañum hooti e joomum o hawri e radio noon ko toon to Paris lamorgo leydi France e saaha kay o yaano toon safroyade teskama noon ɗiɗo duuɓi walla oɗo saaha kala o wonano karɗo cellal Aminata Astella Sall noon ko Podor naajo o woni ko Podor naajo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e feddeɓe sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo Sar Abdoulaye Sarr ene ndi duwawuji faade dendagal ɓesgu makko e faade Podor naɓe e ɓesgu leydi Sénégal kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen caggal kayi nde jencude sumgoji sarɗiyeji leydi Sénégal bannoɗi kayi ñande 17 lewru novembre 2024 jencude ndi noon hollirino tigui wonde kay ko hollirino tigui diɗɗala Amadou Ba ɓe keeɓi tigui ko député ji jeeɗiɗi coalition makko kanko Amadou Ba gonnoɗo hoore jaggoɗe leydi o heeɓi ko député ji jeeɗiɗi caggal kanko noon Amadou Ba kay guila kay ñande sumgoji ɗi gasi ko addi ko résultat ji définitive ne jalta ha laaɓa tawa tigui o noddino Ousmane Sonko e ardiɓe lambda Pastef kala hollide tigui wonde ɓe keeɓi polgu o waɗi ɓe félicité o wiɓe yoɓe jogor jaam kanko noon kanko joni noon kanko Amadou Ba kadi o waɗi ko communiqué makko e hello makko Facebook on communiqué noon ko jarnude dendagal ɓesgu Sénégal naɓe kala e matirte mon ko fate banggue dawrugol wadde kay hakkillaji men tigui garduɗi to banggue dawrugol ha sumgoji ɗi mbawi rewde lawol hano hannirtini o jarni kadi o yetti dendagal ɓen wondunoɓe makko e votannoɓe mo e dardinoɓe makko kala haɓe mbawi hebde koɓe keeɓi ko o holliri noon kanko Amadou Ba waɗi nokkuji kewɗi e guure kewɗe ɗe o heɓano yettade e nder ruuma jarribe hen kono ɓoyata ma wal lappol makko yettade ɗena guure ɗe o heɓano yettade kala andinde ɗumen kayi wonde wona dawrugol tan woni hakkude makko e mabɓe dow inde ɗon diɗɗal makko bitegal Jam ak Jerni o yettiɓe o jarniɓe kamɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keɗɗoɗen to leydi Sénégal noon ko kikiɗe aleta hande o woni combat taw ko combat lamba yimɓe hewɓe ha tengte Sénégal naɓe batti hen hakkillaji men ko combat mawɗo no fewi noon hakkude Samba Liba Daro e Samba Libatake woni hakkude Modou Lo kañum woni roi des arènes hakkude makko e biteɗo Ousmane Senghor noon o ɓuuri lollide to banggue biriji ko cité gardiɗo kayi ekkiri mo Lansar kanko Modou Lo noon omo yaara duuɓi 37 kanko woni roi des arènes woni tigui kanko jogui drapeau ko fati tigui e lamba e nder leydi he ko kanko libno e mesen laabi ɗiɗi o liɓino kadi hono Gris Bordeaux laabi ɗiɗi o liɓi Lac de Guiers ngo arda e guule o liɓino kadi Ama Baldé caggal ɗum o liɓi kadi ko biteɗo Boy Niang de so tawi noon ko biteɗo cité 32 cité noon jogui ko duuɓi 32 cité jogui ko duuɓi 32 kañum tigui ɓuurimo hedde e cukkaku fandare mum noon ko ittude hurumo e ittude tigui drapeau e junggo makko kanko Modou Lo omo tawe tigui mbaɗa kay mo wawa nanude inde makko e nder histoire ko fate lamba leydi Sénégal beele noon kurono heddoto tigui ha joni koye hoore on biteɗo Modou Lo roi des arènes walla ala artata koye hoore oɗo biteɗo tigui cité ko wawi wonde hen kala ko kikiɗe hande o ɗum laaɓata cerra ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali VFG woni tigui la vérification financière et administrative pour le bureau de vérificateur général woni tigui catal halfinaɓe ko fate yurnirade e kala saaha institution ngaji leydi ndi ƴewde kay so tawi gestion ngaji ɗi ne ndewi lawol walla so tawi ene waɗi mbuñari ɓe jillinoma noon ɓe jillinoma commune urbaine mairie commune urbaine o Ziguinchor e nder enquête mabɓe noon tawi kadi enquête o ɓe tugni tigui ko hitande 2021 2022 2023 ha 2024 ɓe tawi toon noon ngakkanɗe kewɗe no fewi koɓe tawi toon noon ene ngakki kay to banggue kalis ene ɓuura 46 millions ene fawi plus de 48 millions 908 mille 05 francs CFA ko ɗum tigui ngakkande nde ɓe tawi toon ɓe koli e nder enquête he noon ɓe kolliri tawi tigui wonde préfet cercle mo Ziguinchor toppitaki golle mum no fewi ko fate rewidade registre uji d'état civil commune o
ɓe jeeru mum noon ɓe koliri ko duggi 2024 dari faade oɗo saha joni recommandation goto hay recommandation goto ko fati e ɗum préfet o cercle o waɗani taw ko ɓe tawi kadi hono société énergie di Mali ɓe tawi tigui yoɓani engagement mum ko fati tigui éclairage public commune o guila kay ɗiɗo oɗo saha kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen seɓɓitiɓe e pelle joguitiɓe ne jokki wadde kay gueɗe kamtoɗe no fewi e nder leydi Mali caggal nde guese maaro duppano to e kala saaha kay ɓe mbaɗa jannguji musɗi no fewi e oɗo saaha joni noon seɓɓitiɓe tawateɓe e nder cercle mo Ñamfunke to wuuro ɓe jetti tigui koto wuuro witego Dabi tawatego 14 kilométre hakkude mum e Ñamfunke e nder région mo Tombouctou wat boniɓe ɓe noon ɓe jaari toon koye pont wuuro ngo ɓe mbawi tigui bonnude oɗon pont ko aseda hankino gas e tati lewru jolal ɓe mbaɗi janggo ngu saga kay 4 heures du matin ko pettoje tati noon woni explosion aji tati ko ɗum woni koɓe kutori haɓe mbawi fettinde oɗon pont tawi kadi ko pont kewɗo gartam no fewi saabu on pont ko kañum jokkodiri Bamako e Tombouctou kala autoji mbaɗoji ya garta koye oɗon pont ndewata koye dow lawol noon tawi ko kadi ko Tombouctou noon tawi kadi ko lawol rewoyde to banggue ñoono ko pont noon kewɗo fayida no fewi e oɗo saaha joni ya gara ene wayno koko darti dow ngol ɗon lawol ha joni habruji men demgal Pulaar so ɗum mimata leydi Mali jabboɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodji ko fati robino kedde Afrique Alassane Oumar Mbodji a salminama juurama en calmitima Ghali Aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi tengtude e dogre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Niger toon dey dental leyɗele hono Europe nodditi joɗini ɗum toon gam wiide ɗumen kay yo artu ummo toon to leydi hono Niger Soudan ene wayno armée mabɓe de wi wonde kay e oɗo saaha waɗi contrôle wonde kay heeɓi wuuro Sinja ɗum noon ko wuuro kay ɓurgo mantinde eɗen guure gonɗe to banggue worgo Khartoum taw kadi ko laamor ko leydi ndi Sinja noon ko fati noon e capital taw ko régional mo jogano ma won lebbi joyi wonno koye juuɗe ɓen paramilitaire en taw kadi koye général Hameti ardi ɗum Angola yimɓe kewɓe mbawi kono tellade e booli gam hollude gonno mette mumen e gam widde de toon gurdam gonɗam toon tan ene satti no fewi ɓe erima noon hono gouvernement mo leydi o Angola nde wattata haqqille kay mate kay e jaam ene wawa kadi artu toon heege ummo toon ha laaɓa RDC Congo ngolɗo ko oɗo taw ko jagorgal mabɓe kono Zenit Sunvidia Tuluka kanko de o yettima ñande aljumare nogas ɗi lewru jonal ujunnaje ɗen nogas e nayyi toon to Goma gam wawde kay wono ƴewde kay to banggue funnague RDC o Congo taw kadi ko tourno ko ɓedde ko woni toon ko e ƴewde kay taw kadi ko toon to ha to Ituri e banggue worgo walla rewo kiw mata kay aɗa ƴeewa kay mata to on ene hiisi walla ala walla hono caɗele mum ɗum noon ko ɗum nawnomo o toon Ghali Abouba ko ɗum no dey wonno ko tonguɗen e habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo gam weltare Ayawo TV Mini ayanda keda tomi ko jande heblo sukabe Afrika netawno jande nene laabi kadi humpede welani humpitede ɓuri humpede Yaya Ndiaye golle ma jooɗi pewani golle ma jooɗi peewi humpede welani humpitade ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitade noon yo hetto jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa habaruji men e ɗemgal Pulaar takkusana yoni ha to duɗal ceerno Mamma Kane duɗal ceerno Siyel to Lekseba Gorgol ko on takkusan taw juula ha to duɗal ceerno Hadi Oumar Sy to Jowol to duɗal ceerno Mouhammad Tidja Diathia toon to Ñabina ha to duɗal ceerno Moukhtar Mamma Cissé Sy to Kay hayde ko tawi
haali ɗum kala habaruji men joolam jabiri koto leydi liban puɗɗoɗena koninkoɓe leydi israel ene joori bomboje men to base militaire libanaise tawateɗo to banggue wargo leydi liban militaire goto wasi hen fittadu mum waɗi kadi 17 militaire wonɓe tawi ko libaneɓe barmuɓe hen tawi hen noon tampuɓe no fewi jango ngu noon waɗi koye base militaire wuuro witengo al amiria tawate wuuro amiria matériel kewɗo kadi teskama boni hen hezbollah libanais noon holliri aleda hande no gasinayi lewru jolal wonde ɓe aynima misilaji kewɗi dronaji faade ka kewɗi faade base militaire to base uji militaire tawateɗi toon to israel ɓe tobɓi ɗon ko Tel Aviv lamorgo leydi ndi e to banggue worgo leydi ndi kala koto leydi Pakistan paaɗen guila no gasi go lewru novembre gonde ɗo ko kareli musɗe woni violence musɗo no fewi taw ko leñamago tawate toon hakkude ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi wiyeteɓe sinite e wiyeteɓe chiiten to banggue worgo ɓaaɗo hirnangue leydi Pakistan kareli ɗi noon waɗi ko famɗi kala 17 ɗiɗi neɗɗo wasɓe hen pittali men waɗi kadi 196 ko barmi hen e nder 17 maɓe ɓe hen 66 ko chiite en on paami tigui ko ɓen ɓuuri bomade 16 heddiɓe ɓe noon ko sunite en kañumen woni wasɓe toon pittali men koto leydi Jordanie udditena kabaruji men aleda hande o sanga wendoga kay ko sagata gorko goto wara caggal kay nde o felluno dadiɓe wonɓe yeeso ambassade mo leydi Israel yinno wadde jangu mabɓe kay woni felludeɓe to nokku biteɗo wuuro witego Aman kañum woni lamorgo leydi Jordanie o barmini hen o heeɓi barmindi hen koninkoɓe tato ko adi kay koɓe pellamo hen o wasi fittandu makko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceeɗa ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo mon Seydou mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Seydou men Alassane Oumar Mbodja ketki malaki jaam ñalawma janggo so ala ko faɗi ma en ketto musidɗo men Sar Blay Sar yo jaam Allah jogomi jogo on